mi wino on Ceerno Alpha Badji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah kala liggey mo waɗan ma a weltoro no fewi liggey jalla gollal jawgal ina wawi wonde ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo Ceerno Alpha Badji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to bangare rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko Ceerno Alpha Badji omo safra ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni Ceerno Alpha Badji ko nyawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balle sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiɗiri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni Ceerno Alpha Badji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 Ceerno Alpha Badji machallah. O hande ko ni tan wenno min jaɓode bela ko yari gumode jaɓode bela ko yari hayo nenam hayo yang koy bela ari non hayo bela koy mbiwi ari non o hande non o hande ko ni tan wayanno Sadanyi ko ni tan wayanno dikone nam dayi mi dayi bela koy ayo men bela are galle meren njala njewta njala na cheilabe sigila jumgale ma njala na israbe ma bijana jagrabe ma hayo bela o hande yayi o hande ko ni tan wayanno
yo male jombajo yo male jombajo yo male maldi malinoɓe yo male kumbam ngumen jaɓoɗe koyi bela ari non e tan duna men no wayanno mawɓe men hangiɓe ɓe njura tan ɓe totta joom galle makko ɓe mbi hande ko bela jaɓɓoɗe bela ari hayyo men ko yimmen malama moto ngala fijiɓe hayyo bela koy ariye hayyo yam koy mini dañi to me dañi sa dañi ko tan dañi alhamdulillahi sambam boy dañi bela woto ngoye ko ni tan wayanno mi dañi mi tuusi koddo nenam koy mi tuusi koddo nenam koddo nenam wupanno kam koddo nenam wupanno kam koddo nenam koy yi non me kan yewe koddo nenam koy so yi mi ala go pono wowi mi to koddo nenam yo male jambajo maldi mali nobe yo male jambajo hayo mi dañi jombela hayo ya mi dañi bela umonenam koy yala wan janje yewtande ino ɓe jaɓɓodiri nder koye maɓɓe hayo bela ko ni tan wayanno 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 hayo bela ko yari hayo bela koy mimi ari non listen ndesanam koni wayanno ni dewela ngumode jaɓɓoɗe bela koy ari
belari ko ni tan wayanno ngare jaɓɓode koye bela maɓe men hangiɓe konide kamɓe lengirtono kay o hande ko ni tan wayanno ko ɗon nenam koy o hande ko ni tan wayanno ko ɗon nenam koy bambal e hokka e hokke ka an non aɗa nden jiɗmi fota o saabu joni mimi ɗum haɗa diwa rowno dow elle te a femmata kam e kono noon mi haalanma seeɗa noon hetto so wonano o en peccanno o sabu ne garɗune lamba hende taw en jejjiti no libirte ko min jangguino no libirte min joɓma e nden do gacciron kam ha onon mbaɗe wona min waɗi gandallam waɗi kalwajam waɗi sadakujam waɗi onon o wona damhol sahona fekke ça va oho neɗɗo ça va haala ka dal dum jarani ko ene heewa wallahi ko an waɗi yo dum lawla mala hen walla joni jettoɗo godini Allah alhamdulillahi rabbil alamin jebi ko an kaldanmi a faami jinmi o mo tottanmami hande kañum woni fofam comme no mbaɗirmi mawni ko o ni ha yi Allah waɗi noon hande kanko fowi hen mi duwoni momo mi yiɗa noon ko ina muusima mi yiɗa kadi ko ina metta welatno hande taw ko hande joom galle makko jooɗi ɗo joom galle mum boni tan rekki gasi haala tan joni noon to haydara ɗo muusi ɗum oto heyɗu oto raftu ko heddi ko noon ko gueɗe Allah yo Allah timmin ha a nani mi nani jettina konngol ngol man mi yiɗa ko ina muusam voilà jeena hokkam mi haalda e oɗo par ce que jinmi ko min kuccodira mi haalanma noon emin gandi on no feewi boom sañtaƴammono min ngala heen debbo suddu ñammin yarnu suuru ittuɗamo kadi o ittuɗamo koye galle mawɗo wona galeyel de galle mawɗo ittuɗamo yimɓe kadi kewɓe suturu yimɓe heɓe teddungal son ƴeewe mabɓe on kaɓata e makko min calmini gorko o noon hade amin ardu toon jarama seydde eyi seydde an ngala wawa sakkitade haalde garuɗa dejjude an muccotoma konngol sakaɗa haalde sumare dum fo jarani haal tan ko kalta dum yimɓe jaa ala kanko o haalata o jeeya Allah dum wona lawol ma o ko esam so haali on foti haalde te ko haali ko ne rewi lawol anani sa dañi ko kalta kala o kay so rewin lawol ko min fonno resdem sibu combat o fof min waɗi ɗum gueɗe ɗe fof ko min waɗi ko min waɗi hare nde min haɓa ha jirba libde hajjir so liɓi hande ko Allah e min o min fonno nawdam gallam mi haalanma noon ko duwata ko sumare wallahi so wonano herside ko jooɗi ɗo ko min naranema neɗɗo jettata ko wona arsiga mum duwonomo ala o duwa mum hay nokku yahani woro Mamadou ay sa halti wallahi min sokkorayma oto laawe kam noon eyi gasi haala ka gasi esam mbeɗa andi o an mbeɗa wiyani mi yaddejju onon kam onon nela walla min nela komin tawtora ma hen min jeeya abbas an ko lamdotomi ɗum sumar yo dundo
fat mi waɗa dernier réglation tottuma debbo ma nawa wonko jiɗmin haal idi fof mi salminimo mi yettima jara hajjil wima weltanimamo no feewi alhamdulillah aydi mon timmi heddi kono yeɗede ɓuuri yiɗanede o sinno wonano ko cooyɗo en wawi wasade galle amen sammino on ƴewrañi amen daña fonno ɗum han suuɓi bacci gale walla ɓe biram samba ndikas walla ɓi goɗɗo jomen nayyi walla jomen utoji an no an fota ñimaji saabu haɗani woppire maɗɗiɗa haɗani ɗo woni sorgo wona an haalantami won neɗɗo heeɗi walla won neɗɗo haala ko sawɗu mam ɗo ɗum wawi won fof min ala ko hoƴi men sawru mi layi danema hey jaggo wonnima heddi ma heeyi saabu hoto ngo kon heeyi ɗum ma ɗum sinno ma heeyi ɗuma ɗum ɗum wawa ha neɗɗo ñaw ko Allah haɗata neɗɗo ñaw siko hoɗon okka neɗɗo okkire ɗum tan ko ganduɗa dow lawol min mbawa haɗ ɗum ñaw min mbawa ɗum haɗa heeyi ko Allah heeƴinata ɗum Allah harnata ɗum heddi ko mi haalay ɗum noon yo ɗum mettu mum garɗen toro yiɗe ko nawde o jaabtoni an noon kam ka kelli faaɗo ndir woto he sa yi lambu innira neɗɗo ko wonde neɗɗo moƴƴo jarani woyi wallahi irtat neɗɗo quoi yalla ko kalɗa ko gonga sibu o ko neɗɗo moƴƴuɗo tedduɗo eyyi guila min ganduma faade hande ko teddugal men gandirma ka neɗɗo moƴƴo noon aadi ma noon a waɗi ko kalnuɗa kala ko kalnuɗa mbiɗama waɗ hande a waɗi wadde noon ɗum ko yettere Allah alhamdulillah rabbil alamin joni noon a hokki min debbo eyyi hajjel kam woni hoore minen fof kanko ardi min sibu kanko sippira kanko liɓi kono noon ko mbiɗa koko noon debbo ñamminte debbo yernete debbo holtinete sa dañi koye sarɗiye jeeya sarɗiyeji resde debbo jeeya wiya ko debbo ñammin holtin yurmo ɗum hormo ɗum nani hoto fi hoto muccu hoto ƴetto hay ƴettore ala e dewgal nani sa yeehi jettina ɗum hajjin min ko poɗmi haalde makko mo haalde makko ɗum eyyi sibo an a waɗi foddema woni fodde men noon kodde hoto heyɗu toon hoto ñaw so ñawi yomin cafru ɗum woni gonga onon cafra hajjel safrata wala cafru goɗɗo mona hajjel wona kanko ko ka debbo wala balɗo we sumare jarama sumare haalama yoɗi woni fayida o jiɗi comti haaja mala e comti ƴettu saɗa yaha jeyna war ses kadi haalan ko kalanta biguel ma mbaɗen ɗum ɗo mbaɗen duwaw saabu ale o yaha alhamdulillah min ko ni tan somi rokkiri yo yaha haala hewko ka jarani haal ko kalata ko o yaha min kam voilà ko kalannomi fof no wayno on kaali eyo hedditi ko noon ko alhamdulillah rabbil alamina yo taw ko Allah fewji tan ndewɗen hen alhamdulillah so yeehi yo wano mbami ni e nder galle he o yi kam yo ɗofto joom galle makko yo ɗofto esiko yo ɗofto an ko rendinma hen min joom suudan tan so hajjilma yan min foti ɗum yo ɗoftoy a nani ko mbimami ko mawna nana ombo rewi e dewgal makko gila e ngal premier ha Allah waɗi no waɗiri ni emo wondi o joni hay siko huywere nde omo nangi hen ha tiiɗi sa rewi e koyngal makko ma jooɗoto sa rewi e koyngal ma jooɗoto yo Allah yaakni amin yo Allah fewni yo Allah alhamdulillahi rabbil alamin jaram joni eɗen jetta bambaɗo kaw danima weeli ko jimda ɗo ko sebbiye e kaw ko kolluɗa ɗo ko yo Allah waɗen ɗum baraji merci beaucoup ko jo merci yo Allah sellin danima merci nenni yela hoto ɗum ma gacce woni ɗon ala
baba to woni ɗo yimɓe ɓe kadi woni jam eeyi maɗen fati sawde fati laal yen lab jene eeyi yalla barkin Allah barki newe debbo ma ya newe oto fi noon kay tooña yimɓe feeta Yalla sudu suro yo jago ya halin jago. Sote yala yo jago ya halin jago. Jason telemon jago ya halin jago. Yalla inureno yo jago ya halin jago. Ku jamam fudo yo jago ya halin jago. Oh ya mudam yo jago ya halin jago. Jamapura jamatan jamo ya halin jamo. Oh jena bailam jamo ya halin jamo. Oh jena bailam jamo ya halin jamo. Oh bujel kamyo jamo ya halin jamo. Jamapura jamatan jamo ya halin jamo. Oh nene mini ma jamo ya halin jamo. Jamapura jamatan jamo ya halin jamo. Oh jibi mini ma jamo ya halin jamo. Oh jibi mini ma jamo ya halin jamo. Jamo jege yo jamo ya halin jamo. Oh mare mini ma jamo ya halin jamo. Ariyo koe lam jamo ya halin jamo. Jamapura jamatan jamo ya halin jamo. Yalla inureno yo jamo ya halin jamo. Yalla suduro jamo ya halin jamo. Oh haje mini ma jamo ya halin jamo. Oh haje koe lam jamo ya halin jamo. Oh cerno mini ma jamo ya halin jamo. Oh hajel mini ma jamo ya halin jamo. Boy Adam koe lam jamo ya halin jamo. Oh Adam koe lam jamo ya halin jamo. Oh jamo men jamo ya halin jamo. Gande umat mini lam jamo ya halin jamo. Adam jembe jamo yel jamo ya halin jamo. Oh bayi mali kam jamo ya halin jamo. Jamapura jamatan jamo ya halin jamo. Oh cerno mini ma jamo ya halin jamo. Jamapura jamatan jamo ya halin jamo. Oh cerno mini ma jamo ya halin jamo. Gande cerno mini yam jamo ya halin jamo. Cerno mure cerno yo jamo ya halin jamo. Jamo jege yo jamo ya halin jamo. Jamo men jamo ya halin jamo. Darsalam jege sam jamo ya halin jamo. Jamapura jamatan jamo ya halin jamo. Jamapura jamo yo jamo ya halin jamo. Jason kelle ngara yo jamo ya halin jamo. Jamapura jamatan jamo ya halin jamo. Ol hande mini ma jamo ya halin jamo. Oh cerno umaram jamo ya halin jamo. Jamapura jamatan jamo ya halin jamo. Ol hande mini ma jamo ya halin jamo. Jamapura jamatan jamo ya halin jamo. Oh Umar Fam yo jamo ya halin jamo. Oh Babu Umaram jamo ya halin jamo. Oh Umar Koe lam jamo ya halin jamo. Hire Dar Salam jamo
gelle mon jammo ya hawel jammo jammo ya hawel o hajel mine ma jammo ya hawel jammo jammo ya o hajel mine ma jammo ya hawel jammo jammo o cerno